corona ne kala e corona be balen jam mileloima e min mileloima e corona be mbar mau bedanima won ko mu malaka e kono pame on kirdo kirowa e nade on kirdo e galo alfa on kirdo kirowa alfa ba o umar yo jallo e pame ko alfa ba mi weltima e de jampundu bela mamo didana o jampundu lana na karana o mi ile so be mi ile chapul so pullo e panel ndey chapul e pame ko njurgel naɓe mbaɗi gonga kono saare kasumna e pame aljuma modi jaɓe jallo e ndaro kellane biji jam kondu on ko mumalaka e jimi sira jambe e kono roɓe yo kellane bandu mamadou e dare ko mamadou omo jam kondu o kirɗo kirowo e biji bandu hure e pamelo bebe nana ko be kaali kono wona min haali kon ko mumalaka yana jimi yugo sona e kono robe nyarode njafe e pame welani mi wowi kono welani mi wowi e kono robe on ngarmi jurade e ngawbe mbajimi e kono pame won ko mumalaka biji so pullo won ko mumalaka e dare kon kirdo kirowo o lore mo yurno e mino min hala e pame worbe wona jonnyobe e no de gido joddo yeni dare rewbe jeno den gido joddo e rambiya yugo sonna iti jampundo tawno mine yugo sonna won ko mumalaka e ndare wota yendir gido yidde e de ndare ndege yidde wona sago jiddo won ko mumalaka e loro biji sandon marbe danima aljuma jallo mar mawbe danima won ko mumalaka mo uddi danaki le won mo leli danaki e ndare rewbe kedo de gido joddo yidi mina batama dum de kasara e jawdi e no den gido lumo e kono rewbe seku umar ba pullo rona yugo amadu bamane ko tijan usman nawarame kadi garabe yongotto de gido joddo e de ndare biji kajjatan jamhiri sare kasunna bebe min milelo himma oro biji monina e pame nake min milelo himma oro lidi di nyawti e ba jamma jangi pullo mina hala jamma jangi ko lidi nange jodima oni jam konno mawdam bara lobane won ko mumalaka mbar mawbe danima oni nare ko lembel mum ko kadi penda won ko mumalaka e mide ko be gonto de odo mawti oni pame do maru jewo na borame won boleli danake e woni mina wayno e kula jallo e ndar rewbe e kono rewbe jarle jafo don seda e saydu sina jiido e mide worbe be ko jonnyobe e mi yana na mane worbe wona jonnyobe woni pame burda fuyta kala bura jonnye mina yidi mina batama koy fere ganyo joddo kirdo kirowo yewto lara den teppe e dararo be gostode on cerno nder suudu mbaru kunde ruku o wi do mo juma o wi mami de ko cede ndar danmi o wi to de cede e do wi cede o no larma o wi dubi sappo nyawti yara hilo o wi tati cede o wi ma sari tan mi nyawdal ma e mi ami jabu e den cede wi ma pundar tan mi o wi do aseda o wi ma neno da e ondama e mbade ma
tene debbo ndamajo ko ningena makata jum taki e kono pame ngare daren ben cerno nder ruku nder ruku mo wirdo e mo juma e kono robo debbo jali mosi e kono pame debbo jali mosi o wi ɗum bisimilla ɗum de kam ko mboɗa worɓe e debbo jooɗi cerno o jimi jimti wi ɗum sa hoti sa nani ka haala mbar mawɓe ɗanima e kono rewɓe ñorlore kam jaafe kamane kam ne wona min haali sen bami giɗo joɗɗo e paame rumo ngo yakki en dewle are paame rewɓe gottoɗen giɗo luumo yiɗi mi nabatama ɗum de ko kasara e jawdi kono nane ka haala e ndaara o yiilo seeɗa tan o arta o wima sa wawno uddir ɓernde nde ndarɗa kono ɓernde wona kannarna kono yidde sottake yidde koko faggete jawdina ina fagge e ndeke jawdi keewi ko jenduɗa haala jendoma haali kono wona min haali e ndareɓe rewɓe e tawmi yugo sonna ɓe mbiide rewɓe kellane sira jamɓe wonne haariɓe mbiide ɓen ko joññoɓe amane kam worɓe ɓe wona joññoɓe amane kam worɓe ɓe wona joññoɓe ande ndaara aljuma mawdi jaɓe diallo woni paame ɓurɗo fuyde kala ɓura ƴoññe jana jiinnomi binta e ndaara temedel yamarno ɓetake deke cuune yiɗa gerde o e paame mo anda gerdata haadi bil adine haadi doyi giɗo nawle kono wona min haali haadi bil addi han hanki e ñande hanki yawti hande jaɓetake sa yiɗa ta yenno sa muñi wota aybin e kono ganda yidde wona jolos hawte sa sawi haɗa rondi sa rondaki tammo joggaɗa nawle woniɗa nawle pullo ala giɗo woodi mina yiɗi mi nafatama koye feere gaño ƴoƴɗo e kono rewɓe sa yiɗa wota aybin e kono pamma jamanu o way noon tan jigginoytoɗo lomatana e ndaara nokkinoytoɗo bona hefta e pi aɗa hooti aɗa looɓi nde jami jennami ta yenna kaba jikku haalete fulɓe e gara darane kam maadi billadi adina dayan nawlema aljuma mawdi jame diallo amane kam bijji jam kondu so pullo nana mina hoota